lawol kisal ko lawol pewal e bantal. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله ان جئت لدمر قال يا جا مقيا قبل دفتر النك ونسالك كدفتر جاني en tawai hinde yaaji ton kitab al jihad doctor yewu melen fi jihad tande o kitab ko ma o mawdu do no tawai e mawdu uji litoni ko lete e mundi nayo ti mu wole ki hondum ni wata mo wona jundo bitto ma o mako ma o hula ki kala jundo on kam no maati no bitti no hudi no warede no yaltinede tudi mun ne lidede hore mum ana ala alijini kowno rewde e hoore makko kanko kono faandunde nden ko fiwota ɗum ɗo waɗu ko fiwota jihaadi harba so wattani yiɗi fewndo ɗo ni ka yamirooje ɗen iwrata ton on taway ton joni cowndi fulanamon yewinde ko ɓe fulara ko ɓe huuta ɓen tunnanata o yaamu to so yewtiri noon ko yette baɓe mi faani woni nana saabu ɗo mo so a yahi ɓe sowndotoma wondema ɗi mawduji ɗo ɗi waajortaake ɗi jannataake ko programme ji lengolji ɗi ittanooma take to kimu joni non ko maati ni kon tawata le no kirdi kadi e hore ko maati ni kon de wawa tawi de den aye je dom monte ka dar beftereal de wawa tawi de qur'an on ko jangata ma o firata e hala je dir fo ummi mo fira idan mi anda resulta on ko honɗum firoyta ko honto yaltoyta kono taho ɓay tun allah wi'i himo reeni nde o anndi ko eɓɓa kon ma ko soktotanako yaltoyta basa wooda boy sojjotoɓe e jurol mum si ɓe waawi muññaade awa si ɓe waawaali muññaade kono no tijja ko rey kon e hoore karmotooɓe adan aranɓe ɓen kon no tijjaaka rewi e hoore ma no anndi masalatu halqil qur'an ka masala arnooɓe fewndo imam ahmad ko forse ko yaawi qur'an on ko tagaande ɗum woni sabu mihna njaro e hoore makko o piya o soka o lefta o tampina moƴƴa na kam ko tun karama koɓe boy kadi sifa ɗum hawri e maɓɓe ande imam malik kañum kadi ko noon tampinirano lefta moƴƴa idan komi faala yewtude wondema nde toɓɓere ɗo no tawa e toɓɓere ɗe yewtataake fi mum moƴƴa so ndaari kadi kaɗe winda toon fof tawa no raɓɓindina ha kitaabu on ɗo fof komo daabitaani komo lowe ɗiɗi pet ko yewtuɗu fi
nangaabe ben tekaro ben be nangama ko honno be wondirde e limmodum ko fina kono hoyri sendirde ilam ko lutti ko ko wala wala dadi tabe sedun to wala wada magade kare den de yata ken de so data ken de mula ta nana san nani yotere an mana si wadai de mula ta ken de ye yata ken de so data ken de tete de te hada te de den suru wodu na dawa ne leide leide go de tawata karmo ko be sa ko en jego e karmo ko be sunna de te mabbe ye yata ken de was sabab ko sen go woto tauhid ko be yewti kon fi mudum wi gol wanda mako alla tur rewete goddo go o rewete do ala so wana kampo gaw karama ma se dulle ma kon tay mudum tabinti nan ta ke hay goto so wana be alla tabinti nan be wodu no e no kiyi go katawata den defte ma ko nan ta majje yira do de wo o nan yete do nyaawe no gasa o soke mo ittine idan ya en fam jarra moye on ko yintita nitande ka jurdo sew di don der ko wodi kon be ido hari ko hella kale de arabu to yai ha mo gojo ni suka be mabbe be fo be wadi be ka ilal mabbe so na se da be alla yurna e bidde hulo be alla be tawata den ha joni ka dude woni no janne de ka tudu na andina de dokter alla ni e ndai gungun tor so on dara ma ton tawi ko hulbi ni duda to so jatto ko mawbe ben tu woni ton be hulno be hulo be ko pam kinam so aka so mo pam kinim mo malum e hulbi nambo ma al hadi dugo dan dai gungun fewti ni rama hella male male ndinga dan mono fala jangude yo jangu fewdo do mono fala ne ude yo ne u fewdo do se fetti do seda asu sata bantu de sauru ma tappa tai kumma nodi jawle finansa de mola nade ingon sen godon e jonne to gol sonna jon hakke di makko di droit de la femme e jonne to gol hombo bobo pay kunku hakke di makko mo pay den to bere ten bingol jiwai koy ko don na to ri da ta si problem ar hebe de doga de da hetto e mum mara woni masibo tilu haa hewti joni ka okkitirgol yonkunno ma sino fala o jaatoto ka o duuɓi sappo sino fala ka sappo e ɗiɗi sino fala ko worɓe nayo ma sappo o jaatoto na problém mais an sa a okkitirimo ka duuɓi sappo e jeego siɓe humpitike ɗum ɓe nagata kas ɓe heɓu tum gooto wullitiɗo hewre baaraylanni ɓeɓe nami tu eɗan mana ko en faamu ittiri toɓɓere ɓen kande fewndi ɗon anden ko suuti den don kono objective of fow ko montugol pinde den na non hande dum fuddineeli Allah yawtino en kadi neebi walam tarza ankal yahud walam nasara hatta tattabi'a milkum al yahud e an nasara be welto ta ko ha jokka dinama na Allah yo tendo mo ande de buri kallati mande o watti do wala ya zalun eserta dai tirta woni wanda ma joni dan ma be munti mo wanda ma dai tirini o wala ya zalun yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum inista Allah watti do hondu وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ
ayam boytiyum innal ladina amanu wal ladina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafur. Ini masalah om, ko masalah finde, masalah iman, masalah tabital, ittilital, woni o masalah wode yewtude ni. Hibe andi o artoye, kono be fala ka yo am, kono dandi wa. Di hadi artoye, ko ko be waga ni den ko ko. Ko lomoto e ko darata e ko yurnoto anda ko hondu woni hondu ko honto woni gawrude joldira honto nyande godum fof ko wala to taleji de roade molana yewta do timur mota wata o adoto yaltu gol mas al imam al mahdi mota wata on ko woni sak kitoro maandeji hikko nyande din e maandeji jare din ka maandeji darna النبي صلى الله عليه وسلم كحديث ويوجد في لانك والعراق العراق العراق أنه يا يوري العراق موان تدعي من كنو كام المطور عندهم وان دم أقول لانك يا ها توا جو لما بدن ناكم إجابتو وجانم إجابتو ويوجد في لانك والشعب etaw de ngalu mabbe ngum ko juude ki he wakbe go wonata na kam de jeede sham de wonata juude mum de yow tiki lancha gol egypt misra din jawdi do kadi hara ko juude janam be wonoyta be waqti dum wa uttum min haythu bada'tum hotom no fuddo no donno mana ya ha ha ta waham da kadi na oto wadde te ko gelo e puccu eba rande no wadde bambude de moddi ni kambe tigi ko bonnata kala ko yete ko mari memoir ka so fetti kala ko golle ta memoir paani golle ta adu jonno ila e avion e oto e moto e ko nante ta mum fo ko moddi ta dum ko ko memoir jogi ka izin di ko mabbe tali do ko ko wete ko internet ko wete ko technology fo ko humni ko erore men ni dan on bombu be mabbe ni mo be walle ni e dan be hebli tordo lanti bo kambe tik ko be mabbe ni ko e dan nyande dum don wadi be hino wado ya kadi wona e di mabbe wado na bi be yi go hande gen akiri en akiri ni ko kambe ton habata mo be inna yotto do ya mardo wo bugo si bugi ke ko be wonna ko ne boni rede se ho boni hote ka wonno don taw mulu avion je Bombay taw mulu yar je Bombay de ko yete kom misil ja biratu qarat duwe de continent ko ne mulu kullu hada fi qabdati rabbil kawn ko be hon dun awalam yaraw ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidu ma yumsikuhunna kala ko wirata dowdo kala jogito so yidi wira o yidali wirata ya han juldo mata ta ko islam woni dinama jogito holo da patoro madaw wota hulu fala ta khafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin idan ko on sibe de masala on ko dum gandi e hewte nokku go tawi ete wondama wi awadun do wawlata awadun do jangata dungala ta deftere Allah melde jangata ko si hewtani don juldo yo jam ko wadi bawto are nyamti dal makko ko ibnu mas'ud ha ko jangine ka baba ya o badda o do to ina lada si da pala jangata dum jangdo tan da iman on tabe ko no ya ngam den jarge de en darndo ha de Allah ton dira so be on e sama kala do nare o ya mutis mi juuti ni do yewtare ko bayi woni kiji ni be humpiti der rande enen kamenga ko lese aleka mana hewtal ta ho wi gol
ko hombo woni naatude ka juulirde, ko hombo woni yaltude, ko hombo almi, ko hombo woni waajaade ene heewtaaru. Kono si fuɗɗaama wiyeede resansen juulirde nde, resansen duuɗe nde, tawi ɗum kadi wonaa halde fotti leydi ndin ko dow iwri, e yaasi iwri resanse ren toɓɓere no sappii goɗɗum. Allah ma yewtino inna alladina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasa yunfiquna thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun. Yani julɓe maɓɓinaamo hay fus, ko wiyanno ko jogiiɗo taw noon kanko wonde mum, ɗum maɓɓinaama. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan kono ko aray wonde landal wiigol ko fii honɗum julɓeɓe fewdorani ni, ko fii honɗum ɓe sonjorani ni, ɓe mbiya ɓe ndaaratan ɗo ko chine woni gerde julɓe ɓen kam. Chine fewnɗo ni programme maɓɓe on ko laɓɓingol leydi maɓɓe ni, e kala ko yiyeteɗe lisia nannga wara soka ɗo ni lamdite to ko woni wowle taak ko watta wowle ko gañumo fof hawti wona piyeede. Idan no ɓeeno welti ko woni ko ɗum hatta wowle, siko keefeere gooto warano arani ɗum son fiil arano mejaji ɗin fof ko fiiɗum ɗo wowlo. E goɗɗum ɗum e so wano duuɓi seeɗa seƴƴuɗi ari ka suuma yeeje ɓe nanngaynoɓe ɓe adda rapport ji ndiyam ɓe pompa ɓe aren ɗum ndiyam ngam force ɓe ara ɓe no hoori e suumaye. Idan ɗum ɗon feƴƴino jooni naa pompugol ɓe ndiyam wiigol gonni suumaye maɓɓe on ko tajigol daan ɓenndi aɗfo no ɗum olta ko fii hon ɗum ɓe julɓen tampiri to yeey gosni har sikko feƴƴino ko hiɓe anndi ɗen anndi ko feƴƴi kon hellata boorma ɗo ka ɓe anndi kon feƴƴide kon cachemire hen kowoni feƴƴide kon palestine ɗum accadoma wole ɗo e wasi wonaa probléme hannde kadi ko fii yimɓe mawni diina e mum haa woɓɓe nawnuɓe nawyuɓe maayi goɗɗo koye ɗum jibina haa nawii ka ɗen ko won feƴƴide kon cham ko won feƴƴide kon iraq ko won feƴƴide kon yemen kon haddit wala ha ko de ko libi kon kono fof mum résultat on ko gooto ko julɗo wona wareede donc abedina goɗɗo no memminii an julɗo ɓe jarde ɓeɗa ko Allah waɗi on ɗon jarmo ɗum. Allah wiyen ka deftere makko am hasibtum an tadkhulu ljannata walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum albasaa waddarraa وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ سَانَ النَّبِيَّ هَاهِنُتِ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ وَعَلَى إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ. إذن نيوري تيدو ندون دين كو باي سوبا كام باتيتي كو سوبا كام كو غوت كو خلافه اسلاميه سكيترو ko wonata waɗeteemo bay'a e mum ko Imam Mahdi Muhammadu ibn Abdullah on sutiɗen en ko ɗum waɗi wattane yili tun laamuji ɗin no ɓoraade tun no fottaade tun ila ko wanno tunis ko waɗi misra ko waɗi kanto Algérie ko non woni yaarude no yaarude ɗo waɗi Iraq ka idan waɗay cham lamɓe wonɗo ɗon on o worat lamɓe leyɗe dowtorɗen fof ɓorirɗe gootum gootum haalan ta junɗo mara nokku kafelgo Allah non ngadda lonto santito ɗiɗi am dewe maa ɓen hokkatama aljanna e yonata coggu aljanna mo nanɓe ngo winde mu be jarri beɗɗa piyeɗa yenneɗa wikkeɗa jatteɗa wareɗa waraneɗa fiya a muñño ko muñangal ɓeydante ko yonante kon coggu aljanna. E yewtiɗo e goɗɗum si tawi goɗɗo wuriɗo duuɓi capanɗe jeeɗo e kalkili duuɓi makko ɗi duuɓi sappo e joyi ko paytu ka to helliti si tawi o ɗano to ñande wolleere jeetati la o ɗano to duuɓi jele nder capanɗe jeegoo duuɓi nooga to fii jeetati e nder nooga e nayi ko tataɓal ka
mana ko jeetati jitati woni nogay e nay ida taadani ke jeetati gol a hebi tata idan tata ba tappan ke jeego ko jeel wala wal pe wal ibadat ida duubi nogay de boyda dan sa golle e ler jeetati idan mana nyando du haray ko duubi nogay haa da duubi nogay dana de duubi nogay golla de woni jappan ne tawti sappo e joyi pay ko yaada woni jappan de joyi joyi cetay nyando wa itta anyamay daru nti jappata itirdu ko je nti sap sabyaare min di sappo hiraabe min di sappo nyambe o min di jappande taw ki dilo da dum jappande jeego ko dum jete haa dum tati taw ki jappande joye jeedo ni jappande joye e jeedo tay ti do nder jappande jeego ko jeelu to din dum ni do rewata ko ta ko nal jaa mustahil idan be jarni be jabu jarrabu ye euro on ka al jabu jarrabu ye euro on ka al munyata ko ngal munyal do woni kan na kalke inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab tahulu siko gonga wulum tahulu bus tete jugo fi alla wadirna ko kanko jogi tina wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un wala la tashurun yani kala to do ko hewre dina ko sabu alla warira on na mayda ko wulum kono wadi yando shahid lota ta kono wadi o julata e hore ko mayda hato jini du'a ko ko kanko julata ko bi Allah je tisar smakko ko toro me Allah ko fiyo yaako ko ando wi o wi ko kanko je to e misio makko e lutti o yo jetti kon kan to hato jina lota e do hato jina jule nanda san famiyo ta kono ko se Allah o kima iman waawgol buugugol wondude e Allah tawa e jeta na fusul binaqita mani adama ko tambata dum bonduno ko zarono ko o wakkilo ha yaha ka Allah se tay Allah ko gido ma moyni ma mahin ka Allah dum sabbe se ani Allah do yeldi ke fero inni nabete ka makko kal ba ko dum on so wari ma ko ayayi kal ida dum sabbe ida eske no hobini dum golden jaron ka wolde gonga Allah edanare ndam putu ndamalla ene kadi hede yel tawe de jihad yalla dambe en wuru be wurna menda ko ra ta ta ke biya hay de tay nan ko ngurna sakki to ran nan ko se ti imam mahdi ari nan da ambe kadi ko dal dal woni arde ka ta se ko fewdo makko nange fudu ta kadi nange ko fewdo makko da be on bayal ta turki ki ha ha fondu ya juje ma juje tan ko fasibuji jani tu woni wal neno yela ko bi jihad bi arde la bangal artay gonga artay zamiyo kul binaki siga ka Allah wanda yaade dulle ka Allah arab yanke ja arab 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 be to kula wa arab tay mas wi ene si de be mai ko mo nyawo ta de kadanda o wi ko al o wi wi wa rabbil ka'ba na jawda ni wodi ri jodo dum dum en dadi siko Allah to nyawo ta re en dadi dare holare Allah subhanahu kata kami sai ko gida ma da hido weldi dunna ma pinma arai ma pina arai ma pina konno wakilo de enen no gasa suse ne bitte men pe ko hore hobbe de ne sanga woni qur'an mo jambe de ko yesu mo yahay ke yoni de ko yesu mo akki tay ware ko yittan de yo jettan de kaydi wajetto kaydi fi finka sanga woni masala o hewti do tida mari ne ete ko ha hon tare ya am awawa ida de me ne etebe mabbe ko hon idara ay ko mtoro to ko artu e to hurto de kal bado de kal me en bitu de hore yir balalla en la ko bi balle en ko en dag dag de ngure men donc eme hita way de me se de ngure men data le ra jonno ma kuka idara ko dun ko wani watta na yel ma ya masala o ay se en arna no ide ay no de ta de fayda e julu de be ko joni haray do wodi eggo be halaji ko way lo to no ko dum ta be tuda eh era ne ko do ti ko ko yo dal idan ci tawoni dewe ma de yona ta pa se ci tay a juli ko sap ko be de te ka mana ma kere be ko sap so be te ci tay ko sadaka e tuda ko te me de dare tu hakku de sa ba woni ala ba ni jamaa wal ni ko mana fala al janna on di be ko be de la ko de ka ci tay ko dewal wa ta ko la bi sap ko so be te si tawi ko moƴƴere waɗanɗa jurɗo ko laabi temeɗɗe jeɗɗi sowete daare siko gootu no ɓurdi buyka
mais muñangal ko laawi jelo bi ghayri hisa tay to ko fi al ya le fi e le yanne be nango be soko do ko ko fa ko jodo ka walastu bali hina uqtalu musliman ala ayi janbi kan fi allah nasra wa dhalika fi dhati al ilah wa in yasha tubarik ala jismi muslim mon no e jam goto wawa ta san su de fara ay goto inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun jogi to den de do e jogi tikede e majjata en tampata sitala ko hebi en don kadi ko tono nan ya arte ka das mele e ya ko don ko jonni ko mo ga sal fami fami be ambe ko fi wata goto ye joy e ngule han ko be ngule te goto do ko Allah subhanahu wa ta'ala se ngule wa Allah ko ta goto wali no ko do at tino be en ka ya ya sakti ko ri ko ba sakti ko insha Allah unye biyo ko ne ko ba sakti ko insha Allah ta'ala ya Allah wa den yidu be go ba din gano be go أوي الباب الأول من الجهاد كتاب الجهاد فيه باب ثاني الأسرى الكفار ما أنا ننجاد هذا بدل أسرى كفي زوجي يد أسرى ننجاد ها ورد عن جتام سيو في تقسيم الغنائم سندقول كن هو يريدي أوي الباب الأول لو رأى نرده ويوفن في الأسرى الكفار ننجاد هذا بدل وي الاسر الكفار على قسمين هيثر بنانغا دنك جهادي كوبيتيدي قسم يكون رقيقا بمجرد السبب فكر غوندن دو نوبي نانغيرا او دو ماجيك ما يوني جيا يوني ماجيك قام يوني بين سنن بين باي باي بين الجهاد سي سنن بنانغام كيفر نانغام كبير koni ko paiku koni matulo gamedo ka dandandam nyaawore di ala ko ila ka denanga don woni e nyaawore le ko le jundo be woni matube ma wa qisman la yustarahu bi mujarrad as-sabi betawata wonata matube ti denanga ma وهم دل الرجال البالغون ووقه النفاق والإمام هري المام جلبب مخير نسبنا في القسم الثاني إذا فكر دمر له بين خمسة أشياء سبغل في ديجوي إهور مأم أرنم القتل مقالة من ننقاب توقف وهي النفاق nanga do wobe jogade ta fa warabe no fala ko warabe rembe o nangido didi o warabe be fo gollo be o be fo maccube so e wili be do woni maccube ila ka wooli do woni o wi be do ko warate be den do ko du wori nyaawore den ma tati alman simo fala ko inna be mi acciti o mote kam kam habu islam ande kadina dai miya bise o ka dawan ay ma manna ba'du wa imma bida nay pe sorto ra jawu jono akita ko no sarti mabe ande hata bakari jawu dun non no wona wonde hara ko na itay ko ganda mo way jannudo jono o janna beru ter wono ka usara badre dan nelado wadde wino ko jannu kala wawu mabbe windude ko yo jam wawu windude jam la ko yo jam nujulbe sappo dum do woni sottare makko dum se julbe sappo o way kitibe o jam ne betay do wawi windude be wawi jamude o hota ko ma kala nafa mo wawata wadande julbe ben mo wawa do jon si ko garde militaire do form do kala ne ko formu julbe hata bakar forma be o hota joni o wattita be e julbe nangaabe be kama be kabbe heferbe be o wattita be
rambi don ko alfida'u bi mal malum alfida'u bi asiri muslim mana o be sottora jawdi be yonnata ma be sottora juldo nangado go otom on don ara kanko ho idan ko lido tati imam on subina imam noddu do ga jihad ko nyaawi e mabbe lido mo wayde sendude wada warete do wada okete be hore mudum wada rinde majjindinte be o haqada no buri rede mo simo bala be sopp so yido bokk yobe warete ko do wadi so yido hoye be yaabe do be yaabe don ko nyaawi wo ko do wona da hore na abdul tsani lawre din mere ben taqsimul ghanaim o sendu gol ko no hoye de tuqsamul ghanaim ahmasa jawdi ko heli ko fuu e juude heesal ben kader jihadi ben ko heli wo kala jawdi ko heli ton sende tetti jawdi tetti jelu jawdi arba'atu akhmas dowa be nay mana en sentim la bi nay ha o do li dowa be nay si senda ma petti joyi nayi jele dem dom bainal ghanimina dem do sende hakku da wadu be jihadu bi lirrajil jogi do kafa mudu onta seppay woni dem do geba walil faris wadi dom salasa gele tat taw do ko puccu habil andi on toy jindo ma ko gonno yaawi ka he ko habata ko mare no yaawi buri seppo wo idan tan ko e bay dinga tas seppo wo nge bal gota gebe didi ko puccu bu ngala gebal ko kam ana ko ko kam ko inna ko no bay haray ngudo puccu ko nyammin tengu ko elte tengu ko danke tengu nyawnde bi o taw ngono sai woyi bu heblane fi hakku gombal woni l'islam on sembe idan mardo waqdi do gebe tati seppo de balgota dawa baluttu ngangal lillahi wa rasuli wa alla enelado makko wa yuqassam sende khamsata ashum gebe joyi idan gal do baldo kadi sendite gebe joyi ba sahmu lillahi wa rasuli gala jabal ko gebal Allah e nelado makko dum don sendane dubbe be di masalih muslim wadde fi date ba so tay ko fi julde don ko na ko hatta jini ko tata ko julde bo mari maslaha ay mum wadde wono pom ma ko nanta tay mum dum don do wadde fi maslaha julde sahmun jabal go di dawil qurba ko entan nelado dam sallallahu alaihi wasallam dulle ko banu hashim e banul muttalib seedelu yara nanda lenyam ko non ngala wo do do noddi ceto be dum do haram nokku be bada en ko tiri ba wonde landi ko mo ko mon do yeto na ko afri ko bisi on ara ko seri ba de o har non non en lenyal gol yaari haa to do afri ko bisi to non Allah wala do bada awon yara ko mori tani en de dan dewe lain ada mari tani ya kepala wajine nako seri buka nanti bane jauh le mau bane kan dah jeng video gitu o kesmo do seri ka do jeng itu dong kala ka biari be wadan tene dare nako be jeng ne lan tati wa sahmul lil yatam jabal go pa yatima bindi wa sahmul lil masakin jabal go ko miskin do be wasahmu li abna'i sabil gala gaba ko fi dalawal ko do am bin ke masalim muslimin wa da ta ka tafi to ana ko fi aliyatina be no mari gaba miskin be no mari gaba bi lawal no mari gaba dan lutti wandu maslaha ka jundu be ko kafi to ndari tay da da hata jini e juli daga dama ne du gala kol be hata jini wada ne dun ko pom be hata jini dun ko ho sane da dakar to nara ta to jundu be ko kafi en ni arai ko ni kon hoyri din sen dete rajon se daro to do yani ko dikare ko arata da kom kitabul bayt
dan andi dame sappo no to sarti di degum di suba gongol ko yete suba gol o wande ma di da jonna kongol wul no gol degum ko ma firtu ba en na jonne mi yeyi ma o telefon do wiya gel en na yem miliyo jonna la ngem miliyo de jogi en miliyo ma o de jogi la telefon banna manna hede jodi ka yeyi nirden do mi mari droit be go a mi firti jabodo ngodi ma dum heta telefon kato do yam mi kala ha telefon ma an gara o telefon na sal mi firti jabe do ngodi mo ha ja mana jabe do telefon mo jeni telam do so mi te iya dan ko ha hor de tuma mar ma dum dum ko hor de tuma woni dum dum sellata dan en baldamal yewta fi mudu babur riba yewta fi damal yewta gal en fi riba bab bayul usul ya riba yeyu gol lasri di mana e dinde den wana joni yeyu gol ngesa bam ka basauti dom ha ma le gangal ka ngarimi dom ka no ga woni riba no yeyu ya le gangal woni de dinde den ko yewta fi mudu nyama nyamaade no mari tata ni nyawlugol mudi hetta mudi ma jonnugol mudi hetta ya nema yoni goddo no reddi ay mo fala remo do en joni do fala ya jonna eh asaba kari walli to ra kademal do joni si dabboy ni joni tirtel tri kewdi do on do nyam yoni an jonna mo buddi o rema si tay ya noy kar ko nema on hetta idan e yewto ya fi ko wi'ete kon rahan tijinde mana ka fala nyamande inna mo ko hude kare o ya satan la sad inna ga fi joni ko fi kay ko mapida ko fi si ahettata afay da buy no nyawli lan do jawli do inna la insha Allah ko mi hettal inna ga fi joni min ahettay se de mudu yerin da ti de o moto ando jonnalam nyamande ko fala ko sin arturo e modidi mi hetta moto si mi arti royal ayaye moto on yetta do go lutu ko lutu ko jonni ta buri te raha dana ci gon garan idan babu zaman wal kafala fi fauta gongol e halti gongol mana ko hom ci problem do heba do problem amin na jonni yetta ni mo garan ta yetta gol goddo garan ti nawo je mudu ronda gongol babu hawala sul hawala tadi kata waktu itu bal maka nyamande malum rasulhu ade aro e damal be ara hede bangu nawo de mulu en jettira e do damal damal e ara ko gora so ko mu be andi ara ko ye yo be ara e hawjali do be malawu gadi yare de ha masala on wala be insha Allah taala ye waaw yalti bide rezulta moddo insha Allah buna jero wako Allah okkire min mabere danga nana joni ko gebe jowi wana sendede sendande aranere de nayi jede sendane wani be jihadi de jonno gebal jowa bangal ngalden kadi sendete tetti joni gebal ko ngal do woni gebal Allah ga ngal gebal Allah ga na Allah jonnayte kanko yeti en ko hombo jonnate ngabal makko dal idan gala ndo wiye ko Allah en laado makko on jeyi kanko Allah en laado mum on jeyi wade kana fata julbe den fu don julbe fu ko kanko en si wada makko ko lumba si pagata al hosira ko re waka idan ko wiye te masalih al muslimin ana tan na go do tu ma o do tu ko fi julbe fu wada idan wade te kata wata julbe den fu wa wayna to nde afekere nde wada ne beengure ne laado den beru hebdi do beengure ne laado den sallallahu alaihi wasallam dum banu hashim ma banu al-muttalib fekere ma fekke ta ti luttide luttude de ko fi al-yatima e miskinde e dila kada ge be do je jabal ko fi jurbe ko jabal ko fi beengure ne laado den dane nana kada musidal makko dal eh ara nano ditti den de kon de ventigi tigi tigi solutti kon ko be data al yatama wal masakin wa ibn as-sabil nana wo makai
ko joni jihadi ala jihadi de ko jammi gol e wajab wonga ko fi arani haande ko koy no resendete haa woni sino wodu nana nayo ka sendete na jihadi woni ala ko wodo jihadi woni ala ko la mari sharti dum go ya taw jeldo ben no mari imam yenno problem on leedi be no mari lamdum wonda bella me dubbe on juldo don julde ya gon war ko luba idan kon non nabe ta fade biya idan de julgo be ko wada hore wota ko dum non wona takkede dum yewti nan gasara an naluma ko dum don non wona takkede wota julgo be hebu hore wota tayi ha be fala badonirde wo wobbe sotira e dokko e wobbe sotira to fi wota be badon ne tawa e ko woni sabu hawrede lamde julde fettinode kayde no fande e nder leydi ndin kaw darnaade julde de yimmi tiraama taami an san taami lekko na na dafam fokkitande makko nden non ko wadde julde den fo hunde wotta wono woni no non goddo faala no wadde afrika jow hunde wotta wada jawdi ndi go jawdi wotta dam dole aroyeede dem wada julde den fo hunde wotta de ko sanga be tam fiha hewti mata nasrullah no siya ko fi ger mola na do wado e koy on ger en na ka ka mawna den wena wonde ma imam maadi ko gere fa go to ka yela do ma kami wonde ma gere de wado e yimbe be warti dira haaji janga ila ka hore jamara ka de ka de budde do ma ka to ka jamara mina warti dir de haaji janga ila ka hore jamara nan na war mo se don ko kawde don imam mahdi doga ta fatto yo kasudu ka e kam hara yo anda ta ko kam ton wo do go kadi doga na ta bay nanda mo na ti kasudu ton hara yo holi war mo du da ta awaki la ti war de kon tawa won do ma war de anda ko yo ma war no won de war ni re du hade jon non mi de te ka yata million nay ka fotta ta ti du haba ko no fotti no ko go do hop no fotti mina tire tiro ko men min dan masih berjalan antara ini. Uang mereka itu boleh pakai untuk kandar suruh kita. Benar itu entah, benar itu ha, bahaya baru lima orang ini dibatam dari wayang itu. Lihat kita itu tahu no, Muhammad bin Abdullah dia tujuh dengan pak yang dia dikasih tahu kaba, akhirnya disuruh kaba dan digimba, mewujud dengan di mesin terkali. Hakul arukunul yamani, al-hajarul aswad. لم لهينو متو تا اندي تحدثنا لاد انكو اوتو امام مهدي فتو نهاك او وني دو بين ما جوني فقال يا علماء يقولنا مبيع صفكو ابو بكر ورنا نو قوم باون لاد فتين صفكو عمر ورنا نو قوم رتو بون ورنا نو نو مبيع يار تو انو او بكور سامو بيام دا مو بيجو دينا مو دوم ودا مبيع او ونا امام لان امام عافي lado jihad wala sita woni dum don wadi yarde non kayas aw jurbe be bilal parce que ngo piro da ko woni sabu mabbo haray la motono be dillei di ben ka do woni wadde don de habbe de hakkude mabbe fi lonto li de lam be tab abunabu umara ya taqataluna riwaya ba'da kanzi riwaya ba'da kanzi al-ka'ba ثم لا يصير الى واحد منهم لا دماتي يا تا غوتما ما انا غوتما كهتا ولذلك لو فين وي امدن لو وادي باجي داي غير ما دم بلابا بل كون اي وي اي وقت وي اوردن وقت وي ارا فجس سفيان فكيدو ويا هبل جتلام بجوده امام مهدي جوني تامو غوتا اي بن بي دم جوني مدينتنا حقنا مبه ما نام جوني جون نا غوتو اي لامو غوا kono den ka kalawo de kobe halkoto lendi gulfito don lendi se ko to top ngum ko do no woni no ay gota mabbe da dum don ko do woni mande don de ma imam mahdi won do makko ko gongaaji parce be wiete wadai la bidi ara non do wadi no 75 muhammad ibn abdullah al-qahtani on do wiete no
ko nebbitino dum ko satti toru ko saudi ko dole eta on ko arme den be dumamino yahi yaltino mo kampaya e gordi nobe mo be min ko kam donc duma nangete do mon do pe yid lutti mo goto wa wana hay dum mo tata ko ma yahi min allah subhanahu wa ta'ala zamin do kon dum be tuma warata allah a'lam ko dum dum adato yaltu gol masihu dum rowana fiom do kokke den kadi do kokke wadata no yonda yude yasir no wuliri ni ne beeda de tumbulende e kokke to ni handa kadi do yude saako ko yeso to yara ta haa imam ma haa masihu dajjal yalla dan biyam arto yido wo baawo halkeede ya'juje ma'juje ko bi dido no jokkodi ko sai go no e wasi kodol tadi andi repode jokkodi re ka si jikiri wal tadi de hode jokkodi ay go ta pata ko kudi go nange kayi nange yati go kurti yati go dabe on ba yati go masi o dajjal di ko go amna be isa di do ko sai go to wede ka kabe woni dom masi ya juje ma juje ara ko ni den doga yaw yaka o re pel se be dun no wada ara sai da ko yete ke tera ko re du ti ki ta hon ni ko gere jan na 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 de masi o dajjal no maya o wari de e kala ko jokki mo e ka be gonni do nodi ko yen yujuga dewon doga jawa ka hore pelle be toro alla alla halka ya yujuga e man luri di hewa leedi li alla be toro alla alla yamira ko wete tawajjur ya rajata kule di makeli won to mano alla yamira ta kam ngu yu nitti barki maggu rendi yarti barki maggu yen diyan da mara lota non leedi di barki di harta tawan ne ka di yindu be hata jina e be ko hande ko fi on din te de yoni to be rayu ndo do wura ta ha de ken du bubu ndu aro ta yu ta be do ko won ku jina de lu ta yen do be Allah ndu dama dana daro hore ma nay lu tu de dan be hore ma ndu na idan masala on do ko masala imama ala no do wo ka de on jiha ko lu wadi tan do ta ke jiha ko to wa ta wa de jiha Kalau di koko waktu bawah saya hafiz sih nak orang mungkin nak wajib jihad tu, tak ke jihad. Jom ke fajar, jom ke waktu, jom ke waktu. Jangan saya ke am tu kan betul hari awak tak kira ni sama ni memang ada kan dua orang mah beroko. Si awal rima pasal ni, si ke awal rima bayi tu motornya ke kejar lah. Dan lama salah pun kena wajib. Amma anut juga wajib mak boleh ini jihad, jom be. La imamatu bun arkasi dun ala jonne jihad kalimatu jihad wota enna jihad tu inne ko gere la jihad firta gere ko firti ko wakila wal ladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana idan do gonu ni jahadu ko be wadde jihad ko tindi ko wakili idan jihad ko firti ko wakila konde taw no neddo on ka jihadi ka gere sinadu kal islam ko qitali ete ha ko qitali ete wona jihad jihadi ko kala tinnaare kala waqila idan jangu do fi yamu dina munka ko wadi jihad noddude dina ka ko wadi jihad lana don o maana al aam wo ande ma o tinnike na tawaita wal ladina jahadu fina mana tinnide be lana bi annahum subulana amma non jihad mo tawata on ka kon hoyri don na jihad yete ko kita en fami ma ga idan kal islam se tay ko jihad o fami na jihad o golle to ko kita idan si be fala non du be fade ka je wado gol jihad ko yete an nasirun nafir an nasir yani al kita la wal kisal kola wal pe wal ebantal.